Assalamu alaikum mon bandiraabe fulbe wonbe funnange hirnange rawoy worgo mi salmini kala kala o demgal fulfulde de an andi to gonda e to gonirda wontoro do tawima don salminima salminan dine salminima salminango l'islam mi arti kadi e yewtere mon wonde fayda de hono comedy show hande non mi arti e jabbal gongal nde wonno son jino puddorimi ni tan gandon hande mudu welti kadi noddumi ko debbo baddo fayda kadi noddumi ko mogi yanke gandado kadi noddumi ko mo ganduda hon ko wadi e théâtre plar on wiyete ko Yassine Sy jeo Yassine no badda machallah alhamdullah Aisha salminama mi weltima e garal ma e der emission comedy show bismillama e kadi calmina bandirabe mbani mba assalamu alaikum bandirabe onon fof on calminama goto fof ndarobe ayawo pindi tv on calminama ha ko don tan way hadde Yassine mi yila dum do de nyindu ko dilla dillu eden gandondiri no fewi on gando Yassine Sy Aisha mi suura hooram eyyi ɗum ɓuri cuuroɗen enen ɗiɗo ɓe fof hol gonɗo Yassine Sy ko debbo ceɗɗo wiyete noon jibina ko ɗo e Dakar ne jeeya toye to mbolobiran eyyi ɗo noon e Dakar Allah waɗi ɗum hannde haade janngo ndeysan ka mogi yanke walla ka jimowo walla ka gamowo holko mbatta Aïcha, ana dan min kam ngamde somi noddama hen ala ko mbadanmi toon ko way ngamri ko njimre haalaka min ko mi mogi yanke ko dum Allah wadimi dum badmi horam hande haade jango eyyi ko no wiy ko non ko mogi yanke te kadi honko wadi e théâtre plar ha heewi Yassine Sy o woni ko troupe biyeteɗo lewru ala fayore o Allah e makko mojjude e Allah e makko yajde e Allah e makko yidde yimɓe o liggodima e troupe aji kewɗi ko wayno pinal e ɓamtare ko wayno goɗɗum Yassine Sy holko woni relation ma e mogi yankoɓe eyyi Aïcha miñam sa namdima kam ɗum ene welami nde wonno alhamdulillah rabbil alamin kala baɗowo mogo ɗo e Sénégal alhamdulillah mbiɗa jokkodiri e mum kadi mbiɗa fewodiri e mum ha kala goto e mabɓe foof so joguima golle ene yiiɗi mi jeeya e nder golle he ene heewi noddudemi soit mi waɗa disponible walla mi wasa wadde kono jomuma noddam teddinami wiya eɗen jiiɗi wadde ha sabba naggam comme no mbiɗa joni tan koye lewru ala fayore jeeyami kono mi liggodima e troupe aji kewɗi liggodima e pinal e ɓamtare dental karim enen foof en liggodima e troupe aji kewɗi donc hay ɗumne kadi ko yettude Allah Yassine Sy mbiɗa yinno andude holko dañɗa e théâtre kadi hol an avant ɗum ɗon mbiɗa yinno andude tawi an aɗa jaggue hol ane mo nadda e théâtre e première cassette ma eyyi Aïcha min somi teyi tan min mbiya théâtre min naati hen tan ko 98 presque 2000 tan woni min jalti cassette aji baayo mbaɗa e goɗɗi e goɗɗi payodinde kadi ɗin wasta taw hon ko ganduɗa hen hayso tawi minen kam baayo taw ana arani taw kono caggal mum ana ari eyyi holko welma e théâtre plar e kadi no mbaɗa ɓoyde e théâtre ni eno mbaɗa heftinede e théâtre ni an holko théâtre plar waɗanma Yassine Sy eyyi alhamdulillah rabbil alamin ha joni kadi neɗɗo kala ko dañi yo yettu Allah o yettanene baaba nde wonno woni ko wiyete ko tan seeɗa ala ko barke woodi théâtre plar mi wawa wiide waɗananimi haydara nde wonno ko wiya hayso théâtre plar eɓɓanoma ɗo hande somi noddama hayso mi yoɓaka hay mboɗumi waɗat nde wonno mbiɗa yiiɗi yidde nde aɗa andi yidde ko ɗum yidde ɓuuri wadde important e hunde kadi sa wone aduna kala ko bande en puyri ɗayraɗum eyyi ko ni tan woori no Yassine gonmi komi namdiɗoma namdal te bandiraɓe fo ne keeɗi namdal ngal ayde jiɗɗa ko jewten Yassine ne foti galleji dañɗa e théâtre plar ne foti auto non Yassine jinmi ko kalɗa bandiraɓe hala bandiraɓe Aïcha miñam mi dañani hen galle taw mi dañani hen auto kono alhamdulillah rabbil alamin mbiɗa joyni hen ɓiɓɓe fulɓe saabu ɓiɓɓe fulɓe ɓe ɓuranimi autoji ɓuranimi galleji kono kadi mbiɗa yiiɗi kadi wasiyade ɓiɓɓe fulɓe ha jofte alɗuɓe men kadi minen hande somin sen dañi ko ɓuuri jokke golle eɗen jiiɗi saabu eɗen jogui alɗuɓe ha heewi kono en kewani yarlitiɓe saabu so tawi Allah hokki en waɓe no dawda Moussa Dia walla baɗo no
haruna ja wodbe wodbe so tawi Allah hokki non dido wala tato jokkibe mabbe tan wasta jokke gollo usto tawno ko en diwi do ko jokke gollo buri hewde te be mbi kadi golle buri hala eh dum non dal so tawi dañama kadi bandirabe mbawan nadde der serije he mbada hen balle mumen mbada hen dole mumen de wonno enen alhamdulillah Allah ne jinganen ha hewi Allah ne jingani fulbe kono non num bi min joni tam refta eden jogi aldube kono en kewani yarlitibe dum don fof kadi be nyaaga hen kadi surtout be nyaaga hen ballal no feewi dal surtout kadi be mbi ngamri teggu so weli ko yuma jagge balabe be de wonno minen ko onon min gonani do ko sababu de on min gonani on do onon ne il faut gononon min ko wayno pindi tv hande oron gandi pindi ko galle mawdo machallah tabarakallah machallah kadi wonbe do ne liggo te liggoto tan ko sababu de pular ne heewi e ballal gal dal yasin ne manki no feewi bandirabe yo ballu yimbe be ko wayno teleji wala radioji wala ko wayno hono galleji ganduda ko pular halate ton emin jidi emin joxli ballal no feewi ko faate mumen ngarten kadi e yewtere men yasin mudo namduma holko dañda ko mettuma e ar kon dañmi ko mettime ar e wasata neddo kam saha fof ara dañe hunde was kono min kam ar de fuddinde min natir hen ko yidde sabu minen fof enen fof kam biya minen fof jibina den ko do e Dakar do mawnu den kono kadi ni yette Allah jibina da do e Dakar mawna do e Dakar kadi mbawa halde demgal ma hay dum kadi ko yettude Allah ko yettude webani e min ar kam so Allah mi dañan hen ko metti adan sa yidi hunde hay so tawi hon ko metti hen a wawa dum sudde a tu mama jeta tan ko ko weli bellam ma on jeta sabu yidde ma eh mudo namdo ma kadi relation ma e Pindi TV parce que Yasin ada heftina e ayawu Pindi TV ko wayno série Diew adana wada hen golle badde fayda no feewi vraiment yimbe ne jidi dum kadi ina ndare no feewi kono ande kadi hon golle ne badda hen de passage eden calmina banirado gorko baddo fayda hono yero kon kono hon ko wadi hen ko heewi kono ande kadi hon ko juuda hen emin namdo ma relation ma e Pindi TV e série Diew ey Aisha wan anam ni makam kadi namdal bangal fayda nde wonno be mbi su lingu yari karo yo yettu Allah yetta law jonnodo kore min so mi nati hande ayaw Pindi TV ha mi hebi do hande fartange jettan mi ko yoro so Amadou Batour nde wonno ko kanko nange jungam kanko yi ko liggemi welimo o nange jungam addi kam do e Pindi TV série Diew premier saison mum wada ha hebido ha gasi ha deuxième saison o do ene jokkite kadi wada donc wadde so tawi mi dañi do hande jam mi woni membre inder Pindi TV ko kanko woni sababu kanko yoro so bede salminama kadi kadde salmina ha don way hadde tiagal théâtre Yasin holko batta tiagal théâtre Aisha tiagal théâtre haydara mi wadani yasin komi jo hay hay beñ ayé yani annene yasin ala mbere ye kon adan di koy confinement yimbe ngummi komi jahanno mi sodi ya baga bi mi hay crème glace fo mbere ye mbere jogi frigo am nan da mbere ye glace radi mbere ye jiwu jam kan mbere ye chomti kono non gila adan di lebbi joy hande frontière ko ngudda yasin frontière ju guddi tama he frontière ju guddi taka to min de min tinani ko min jodi be kadi ko moftano fo nyaamama joni kam en kolli Allah tan bete dum do eddo aran taw min de non bi mi ko wonanno edda kadi ko wallete na ko faati artiste be yettaaki ma taw ala Aisha mari mole Allah mi tinani ananani bi min kam covid 19 mi yani hen horam mi yani maroji di mi yani diwli naaji di ko nalan ko be ballate ko kadi yettaake mi ey ko non tan en kolli Allah yalla wat jam yalla wat jam Allah ko mojjo Allah jaarama a jaarama kadi hande sa jeewi no badir mi emission ni ganda ko mi beltido nde wonno ka neddo mojjo kadi ko neddo mo ganduda hande welno kam ko mi sakke micro mi namde hol gordo Yasin si taw wona mi namdoto mi haale ma qualité ji gondi e ma di ka debbo mojjo wona jonde ma wona kadi mudo huccite écran yimbe ne nara kam wona dum ka mojjo ka jokko endam
ka jantini do mais modo nani concept goto e emission gardo do fof bay ni ya ko comedy show ngow ni mi téléspectateur ko jalnu debbe il fondo kami sera tan ko jalnata bandirabe Aïcha sadi nodu ma invite ama jall wala yor kon wona min biira do jallu yimbe ala war rokube soa kam kala anecdote goto ko man min kam on ko ganduda sami haali dum do hande ma yimbe jala mais wana min fa wadde halanam wadde halanam wala tindana min wala ndarana min wala madana min do affaire el gotel tam ko ganduda yasin ko an wuri dum yimbe jala seeda Aïcha ala adda do ko ala hen ya yasin seeda tan ande mo da anduma de yasin Moji sa wiyami darantuma mi ko tournage men tafandaw ties yimɓe jeehi ndeysan kadi mbeɗa yetta tafandaw mbeɗa salminama kadi de passage nde wonno hande fof ko kanko min somi fawama caméra hami heeɓi ɗo kemmi ɗo fof ko kanko kanko woni premier neɗɗo pawɗoyam caméra hande so yasin wiyama omo jogui hen part de responsabilité mbeɗa yettamo de passage mi wawa joɗade plateau walla mi sakke micro mi wasa halde haala makko kanko nen Aïcha Demb mbeɗa salminama ɗo fewi so mi naata e théâtre hande hami yettima ɗo ko kanko nangue e junggam o nawi kam ha lewru ala fayru to tafandaw mi guittimi ɗo ɓe nayyi min Thiès min jetti Thiès ndeysan jetti somme école ɗo min jippina e nder école aɗa andi sa voyage tan a yawat tan yurmi kinade min jetti tan min pawna Madelaye jetti Allah ɓuɓan Houleye Ba min jetti tan Houleye Ba aɗani noon an ka bonɗo nede ya wara mimane Houleye Ba min holko mbimi o yimede anduma wiyan taw kono meɗe andar suusi wiide mbimminde ala ko mbimi taw woowi ko mbaremo honko wi kono mbaremo honko miiji ɗum kay ala hen o ƴeewi mi haalante tan min jooɗi haydi 18h min jiyani bottari aɗa faama tan ceɗɗoma kañum suusa heege joɗi mi ha ɓoy tan jaltumi damal ɗo mbimi suko debbo an anda ɗo boutique o yi boutique sa wiide ɗo tourno e boutique ɗo tan jaami tan coodemi tan no gandirɗa ceɗɗo mani tan garmi min jooɗi garmi jooɗi min jowmi bagage so tan kamɓe fof ɓe gaari tan mbimi i onon joni joni on gonano e wiide hunde fof ko min eɓɓata ɓe mbi eyyi joƴƴin tan yimɓe ne ñama Baba Labo eyyi ko ni mi keɓe ɗannduna taada ari hankkandi yimɓe kayde heedu ko jikkuma ndeysan yo Allah ɓuɓanmo Aïcha en kanni ɗon ha gongol min alani mi wawa comédie ji maɗi ɓe saren men fuuta walla ɗum yomi deƴƴu a ɗum woppir fi hen junggo ma woppirno eyyi bandiraɓe musibɓe tedduɓe wowɓe yebde ayaw Pidi TV on ɓi hande ko Yasin gaddumi ɗo debbo ceɗɗo wiyete noon mi nawtamo to mbolo biran mawnam sehilam hande ko kanko gaddumi mais Yasin joni an holko woni fandare ma holko mbatta holko woni fandare ma fandare nde eyyi minen fandare nde tan ko rewde pulago min jiiɗi tan ko yewtude pulago so tawi min donkani amin jogui business uji amen goɗɗi kono yewtude pulago ngu koye ƴiƴam he woni hankkanti koye hen woni tomin ñaagui kadi bandiraɓeɓe nde natta kadi e site internet men mbaɗa like mbaɗa abonné mbaɗa hen abonné no fewi pour mbawa wallude kadi minen ɓe ganduɗa ko hen min jowitiɓe min mbawa heeɓ jiitoyata yitade hen koye amen surtout eyyi ko ɗum ɗon min ñagoto bandiraɓeɓe surtout ɓe gusta jokke golle ala jokke golle kam min kam min somi dañi ko ɓori ɗum aɗa yiiɗi mboɗa yiiɗi goɗɗo ne yiiɗi ko noon tan Allah jarama on jarama Yasin si wayndire bandiraɓeɓe ha saaha goɗɗo inchallah eyyi bandiraɓam yiɗɓam sehilaɓam wiyoɓe mbimi wimami onon foof on calminama on baynama kadi oɗon ñaaga Allah kadi nde Allah hokkata on jaam min denda ɗum e moɗon Allah jarama on jarama Allah jarama a jarama Seydi Sy wonani kam weltare no fewi gam noddudema notoɗa kam a jarama eyyi wiide on bandiraɓe sehilaɓe koni mbaɗɗen hande e émission men comédie show nde wonno noon hande maayo koko waɗi ndiyam habillé par Rougital rugi moram lato jumma yimɓe ne jiida tawa mballodirani ñanti kam ko mawnam sehilam tal jasiner to to sinsinati ohayo mi salminima mi wima kala gonɗo e jaam yo taw ko an ɓuuri mo yettani Allah noon yettata sababu mi yettorama to billo tal sababu o foof ko an kadi muɗoya bandiraɓeɓe oɗon jarlo oɗon jaafo so tawi honko haalaɗo ko fewani gan noon ko neɗɗo fotiri noon wona ɗum wonno fandare nde kadi mboɗo yetta équipe technique o foof mboɗo yetta e dow gardugol Samba Gueye e Thiatou Walo
kismasi netawa yotere de mo salmina no fewi Allah jaarama on jaarama merci beaucoup ha saha goddo taw ko yotere mon comedy show.